وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: ويكره الدعاء بالإحرام أو بعده أو بالركوع السامي أو وسط الحمد لله ووسط السورة أو قبلها أو دعوة محصورة أو الدعاء بالجلوس الأول أو بعد تسليم الإمام المكمل أو غمض عين والدعاء بالأعجم أو حمله شيئا بكم أو فم، فرقعة تشبيك أو تخصر، إقعاؤه وأن بدنيا يفكر. وأبطلوا صلاة من قد قهقها أو محدث وإن بسبق أو سها، والأكل والشرب ونفخ عدا، قيئا سلاما أو كلاما عمدا، أو سجد القبلي من لم يركع، أو قدم البعدي مطلقا فعي، أو ترك القبلي إن طال الزمن، وكان عن نقص ثلاث من سنن، أو زاد بالعمد لركن فعلي، أو عن فضيلة سجودا قبلي، أو ركنا أو شرطا بعمد قد ترك، أو ذكر فائت بوقت مشترك، أو ركعتين زيدتا في صبحها، أو أربعا فيما سواها إن سها. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina ɗan, o tabitina en hoore makka, o ƴetta en e nder makka kadi. Allahumma amin. Wallifirɗo, Allah yurmin en, yurmina mo, o jantaninoke en farillaaji julde nden, e sunnaaji julde nden, e yiɗaaɗi ɗin ka julde. Hannde ko o fuɗɗani en ɗon, ko añaa ɗum, ɗum waɗugol ka nder julde, o watta ɗon, o hombira bonnayɗi julde nden. No woodi piiji goo, haray no fottana wonde waɗugol ɗin ɗon ka nder julde no añaa. Si innaama no añaa, si a waɗii no ɗuyta baraaji ɗin, kono bonnataa julde nden. Goɗɗi goo no yeddondira, woɓɓe no konti ɗi añaaɗi, woɓɓe no konti ɗi yiɗaaɗi. Ndaarugol tabutugol hadiisaaji ɗin ka kamɓe karamokooɓe ɓen. Hadiisaaji goo no tabiti ka kamɓe almaamiiɓe ɓen. Ko hadiisaaji ɗin tabintinni ko ɓe inna, imma ko farilla, maa ko sunna, maa ko ko yiɗaa. Tawa woɓɓe non, on hadiisa ɗon tabitaaka maɓɓe, maanaa laawol ngol hadiisa on rewi haa hewti e maɓɓe kamɓe, ɓe no ton mo hoolaaka ka maɓɓe kamɓe. E misal tun, ko jeyaa e ko watta haa karamokooɓe yeddondira, ɓe yeddondirgol si hadiisa on no selli maa si o sellaa. O limtay ɗoo piiji goo, o watta ɗi añaaɗi ɗin, tawa ɗin karamokooɓe goo no wi'i ɗin ko ɗi sunna. Mazhabuuji goo tawa ko ɗi sunna. No gasa haray imam mazhabu on ɗoo, Imam Malik, rahmatullahi alayhi, imma hara hadiisa on hewtaano mo fes, maa laawol ka hadiisa on hewtiri mo ɗon, ko laawol ngol sellaa. Kono ɗen anndi, kamɓe almaamiiɓe ɓen, kamɓe karamokooɓe ɓen, ɓe tewataa ko ɓe lunndoo hadiis selluɗo, ɓe tewo pas ɓe inna oo ɗoo hadiis ɓe gollitirtaa mo. Haasha wa kalla, ɗum no woɗɗitii moƴƴi non. No o wii ɗoo, wa yukrahu, no añaa, addu'aa'u, du'a bil ihrami, e ka habbiraango harminirgol. Ko o faandii ɗoo, ko du'aul istiftah. Yani habbirgol tun, waɗa ɗon du'a, non si fuɗɗoo janngugol Faatiha. Ka Maalikiyankooɓe kamɓe on du'a ɗon ko añaaɗo. Ɗen anndi ko wi'etee du'aul istiftah, Du'a udditirɗum julde nden. Ko du'a watteeɗo ɓaawo on tigi habbiri habbiraango hannirgo ngon, hakkunde on e janngude Fatiha. Ko du'a o du'otoo ɗon. Du'a annda mo ari konnguɗi, wa konnguɗi tati ma konnguɗi nayi. Oɗo du'a noon no tabiti goy. O na añaaɗo few. No tañƴina haray Imam Malik o humpitanooki wonde on hadis ɗon no woodi. Hadis on no ardi e wono filla tele wano sahaabaaɓe tato no filliimo. E konnguɗi sertuɗi, hadis selluɗo ken tabutuɗo, kamɓe ɓe tawata hadis on hewtaano ɓe, iɓe jaɓana nganto. Kono enen, si en anndi wonde Nelaaɗo wanno ɗum, haray en alaa nganto wiigo en accay ɗum, ɓay kaari waɗaano. Ɓay naa kaari Nelaaɗo meɗen few, won ɗo won ɗon. Idan on ɗon du'a ko du'a yiɗaaɗo. O inni aw ba'dahu, ma ɓaawo ngon habbiraango harminirgo wona haa neeɓa si du'o. Kamɓe ɗon du'a wo du'a, du'aaɗo ɗon ka maɓɓe kamɓe no aña. Aw bir ruku'i sami, ko non kadi du'agol ka ruku'u tedduɗo, ruku'u ɓantu as-sami, ko ko teddi, ko ko ɓanti, ɓanti, ko jogi ɓural. No lamɓe tawa ko laamu roneteengu woni ka muɗum, ɗum woni hara ko royaume, o jeyaa e konnguɗi ɗi wowlanteeɗe lanɗo on, ɓe inna almaqamu sami. Almaqamu assami. Kadi ko ngol ɗon konngol, o jeyaa e konnguɗi ɓurɗi tedduɗe ɗi ɓe wowlantee. Sami ko ko ɓanti, sama, ko ɗo itta o asama, asama on ɗo, ɓay mo toowi, ini assama'u. Alqawlu sami, konngol toowungol, teddungol. O wi o ruku ɗo, turagol, turano Allah waɗani, ko ko teddi. Ɗon kadi wo ɗon du'ataake. Ɗon ko mawningol Allah, subhinano Allah, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Ɗum ɗon wiyetee ɗon, amma wiigol ɗon, Allahumma, Allah waɗanan ɗum ɗo, waɗanan ɗum ɗo, dandan ɗum ɗo. Mi yi'aali ka tabiti e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Si tawi tabiti, aray, ala ko wowletee ko haa maakooɓe ɓen maaka. Si Nelaaɗo maaki, aray haralan ni. Aw wasata alhamdulillahi, ma hakkunde janngol alhamdulillahi, hakkunde alhamdu on, Fatiha on nde on tino jannga, na yonti yaw haa nokku goo o daro ɗon o waɗa du'a. Sanan o jannga, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Habba ɗon ɗo wona du'agol, Allahumma ighfir li warhamni wahdini wajburni wa'afini wa'fu anni, Allahumma kaza wa kaza. La. Ɗon ko goonga makko, mi yi'aali ka tabiti wonde on tigi du'oto, du'agol ka hakkunde Fatiha, ɗum ɗon tawaaka ka julde. Nelaaɗo juulunoo nden kañum. Wa wasata surati, ma ka hakkunde cortewol ngol on tigi aggoyta e hoore Fatiha on, ka darɗe ɗiɗi arane. Ɗon kadi jannga ngol cortewol haa e hakkunde ma aayeeje ɗen, jannga ɗe haa e hakkunde, waɗa pause, waɗa ɗon du'a, non si timmina, ɗum ɗon kadi no aña. O wi, aw qablaha, ma ko adii cortewol ngol on tigi aggata e hoore Fatiha ngol. So on tigi gayni Fatiha, hakkunde ɗon e cortewol ngol, ngol o janngata ɗon ngol, du'agol ɗon kadi, ɗum kadi no aña. Aw da'watun mahsuratun. O wi ko non kadi, ma hara ko du'a hertinaaɗo, du'a happaaɗo e nokkuure hasara, o wiigol ɗum ɗo perte. Wiigol ko oo ɗoo du'a tun du'ortee, o wi non kadi no aña. No woodi du'aaji ɗi Nelaaɗo du'inoo kanji tun, ko ɗin ɗon tun o du'otonoo ɗin nokkuuli ɗon. Si tawii mo naatori ɗum ɗon, haray ko kanko falji. No jeyaa e du'aaji ɗi Nelaaɗo hertinnoo, hono ko hakkunde sujudeeje ɗiɗi, Rabbi ighfir li, ɓuri fande ko Rabbi ighfir li, ko du'a non, Allah yaafa. O ɓeydayno, "Rabbi ighfir li, warhamni, wahdini, warzuqni, wajburni, warfa'ni, wa afini, wa'fu anni." On ɗon ko du'a hertiiɗo, e nokkuure hertiinde, ɓay Nelaaɗo waɗi, ɗum wiyataake no añaa few. Ɗum ɗon hara ella alaa e mum. Amma suɓangol hoore mum, inna o du'a ɗo, si Allah jaɓi, ka mi hewti nokku kaari e julde an nden wo, ko o ɗo du'a tun mi du'orta. Ɗum ɗon ko goonga makko, haray wonaa ɗum ɗon mo waɗi ɗum, haray o waɗi aslan, o waɗi bida nder julde nden. O waɗi ko añaa. Bi maana julde ko yaa jokku tun batteeji ko Nelaaɗo wannoo ko. Du'a mo hertinno e nokkuure, sa hewti ɗon kadi hertin on du'a ɗon. Ka o mawninno Allah ɗon, ɗon ko yaa mawnin Allah tun. Sabu na a anndataa no juuliree ɓuri Nelaaɗo, bal hay a hewtataa. O wi, awi du'a'u bil julusil awwali. O wi ko non no konta e ko añaa kon, du'agol ka jooɗande aranere, ɗum woni tayya arano on, jooɗanagol tayya arano on. Ɗon wonaa yo on tigi du'o, si on tigi gayni tayya arano on, ko yo immo tun. Ɗon goy mi yi'aali ka tabiti wonde na sala sala no du'otonoo ɗon. Aw ba'da taslimil imami, ma ɓaawo salmingol almaami, almukmili, timminɗo julde mum, almaami si timmini julde mum nden. O salmini, an ɓaawo jon, a du'agol ɗon, hakkun ɗon, an kadi a salminde. Ɗon kadi o konti ɗum ɗon haray ko e nokkuuli añaaɗi ɗin, du'egol a waɗi haray ko añaa. Amma a gayni an tayya on, tayya sakkitiiɗo on. Almaami on, imma o gaynaali kanko tayya on, ma o gayni kanko kadi himo du'aade, so a du'ike ɗon haray wonaa ella. Ɓe nganndi no jeyaa e du'eteenɗo moolagol piiji ɗin nayi. Ɗi la sala sala moolotono ɗon. Ngol moolagol ko du'a, wi'ugol e Allah dandan. Allah dandan lette gabru. Allah dandan bone ngurndan e bone mayde. Allah dandan e fitna Masiihu Dajjal. Na du'a non, ko du'a. Kono ko ɓaawo on tigi gayni tayyagol ngol, on tigi wattata ɗum ɗon. So o ɓeydoyi goɗɗum goo e hoore ɗum, haray na ella e on place ɗon. Kono si woni almaami on salmini, an ɓaawo jo na jooɗɗon e du'agol. Ko ɗum ko faalaa en wiide ɗon. Ɗon no nani si almaami salmini tun, an kadi salmini. Ko woni so o salmini an a gaynaali tayyagol, ma a gaynaali waɗde ko Nelaaɗo waɗano ko wano on moolagol ɗin piiji nayi ɗon, ma a juulaali e Nelaaɗo, an jokku ɗum ɗon timmina. Almaami goo no yaawi fiya, ɓe gayna kamɓe tayya maɓɓe on, ɓe salmina, tawa an ya heddori ɗin ɗon. Si tawi ko haanuɗi waɗde ɗin heddorɗaa, continue. Kono si a gayni watte ɗin fow, si almaami salmini, na ya jooɗo ɗon an kadi wona e du'agol, ko ya salmi. Sabu na almaami on, wata wowloya yeeso, almaami on, ko ya ñentin mo, ñentingol mo ngol ko yo waɗu tun waɗa. Wona ya atto mo, wona yo waɗu ɗum, wona ya leetoy, o waɗa, wono ya haane ɓan kadi si waɗa. Naam. O wi no jeyaa e añaaɗi ɗin, aw ghamdu aynin, ma munnugol gite ɗen, no juula no munni, no dari no munni, ma no sujji no munni. Ɗo, naam, no ari hadisaaji, no yeddondira si ɗi selli ma si ɗi sella, ɗan no haɗi munnugol gite mum, juula. O wi ɗum ko julde alyahuudu. Alyahuudu nde ɓe juula, haray nde ɓe juula julde maɓɓe nden, kamɓe fof haray ɓe munni. Ɓe nganndi Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallama, o yiɗaa yen ñembuɓe, kamɓe alyahuudu ma annasara, kala keefeero. Waɗi en ñembugol ɓe, jokkugol ɓe, wattugol batteeji maɓɓe ɗin, wayinkinno no ɓe wayino. Amma ngol munnagol ɗo, si tawi jooni on tigi faandaaki ɓural, ayi no ari e fedde jooni suufiyankooɓe goo, hiɓe wi'a wo julde munnanaande no jogii baraaji ɓuri julde ontanaande gite. Ɗum ɗon ko bid'a, sikke alaa wonde ɗum ɗon naa ko dagi. Kono si a munnike tun, ɓay woɓɓe goo si no janngude, si ɓe munnaaki, ɓe falje. Si ɓe onti gite ɗen, ɓe falje, ɓe falje. Si ɓe munnike non, haray ɓernde nden udditike. Ɗon ɓe jannga hara ɓe faljaali. Si tawii ko on ma'anaa ɗon on tigi munnori, Allah haray wi'ata o waɗi ko añaa. Amma si ko wi'ugol ko fii ɓural, ɗon ɗon sikke alaa haray o waɗi ko añaa, bal o waɗi ko harmi. No jeyaa e añaa ɗin ka julde, wa du'a bil a'jami, e du'orgol ajamiyanko. Woni ajamiyanko ko kala konnguɗi tawata naa Arabu. Kamɓe Arabu ɓen ko ɓe yetti, ko Arabu on woni ko laaɓi ko. Ko lutti ko, ko ajam ko, ko mumi. Ko ɗum waɗi daabeeji ɗin wiyetee ko ajim. Ɓay ɗi wowlay ko nane ngen faamata. Si nagge huuni, nge anndi ko nge faalaa ko. Haray na'i ɗin kadi ɗi faami. Ko non si ko baali aati. Kono ɓay enen en annda, wi'e ajim. Ɓay no gasa jooni si ko Pular wowla, maa ko Soso, maa ko Maninka, maa ko Berse. Haray kamɓe Arabu ɗum ɓe innay ko ajim. Kono ko kamɓe on nisba lahum. Amma hakkunde gabaa'ilji ɗin, haray kamɓe ɓe anndi ɗum ko ko laaɓi pos. Bal no woodi haalaaji ko laaɓuɗi, laaɓuɗi pos tawata hiɗi jogii mufradaatuji ɗuuɗuɗi. Ani du'orgol e nder julde nden haala goo hara naa Arab. O wi'i ɗum ɗoo no añaa. Ko e julde honde? E julde farilla. E julde farilla, hii. Hay du'orgol hara naa du'aaji ko laaɓi du'inoo kon, wonaa ko haani. Ka julde farilla, ko copie collé, ko PDF, wonaa ya change, wonaa ya modifie, ko ya copie, waɗu copie naskh, no Nelaaɗo waɗirnoo non, waɗa laskh ka julde ma. Amma si tawii ko julde naafe, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maakanno en wonde, "Aqrab ma yakunu al abdu min rabbihi wa huwa sajid. Fa akthiru minhu du'a, fa qaminun an yustajaba lakum." O kama qala sallallahu alaihi wasallam. Maaki jiyaaɗo Allah ko ɓuri ɓattaade Allah ɗon ka o sujji ɗon. O wi'i, "Hebbinee du'agol ɗon. No tanƴinaa ka jaabane ɗon." O wi'i du'a. O wi'aali ɗon du'orgol haala, kaa ɗoo haala maa, kaa ɗoo haala maa, oo noone ɗoo maa, oo noone ɗaa. O wi'i no jeyaa e añaa ɗin, aw hamluhu shay'an, maa o rondagol goɗɗum. Rondagol goɗɗum ngol wonaa aggugol tun ka hoore. O wi'i ko jogagol goɗɗum bi kummin, wano ka jiifa makko, aw famin, maa ka hunduko makko. Kanko juuloowo on, o waɗugol goɗɗum ka jiifa makko, maa o wuufa ka hunduko makko. Ɗoo ko si tawii ko ko waɗi ka jiifa makko, si tawii sow won sina em hara ko ko senƴata. Ta o memira tun waɗa ceyen, wi'ude konku, ɗum ɗoo maa hara siikay, ana waggol téléphone ka jiifa muɗum, tawa no anndi waɗaama silencieux. Awa, téléphone o sona ɗon kir, kir, ma waɗa musique ka jiifa makko, ɗum ɗon no añaa. Si o ari yejjitugol, ɓay ko en yejjitooɓe, Allah subhanahu wa ta'ala ko yaafotooɗo yejjitugol. Kono si sonii tun, yo naɓu junngo ngon, o ɗannina kisan. Woɓɓe goo acca ɗo ina tami memmina mi naɓa junngo ngon ka jiifa ga, haray mi waɗi golle ɗe jeyaaka ka julde e nder julde nden. Acca ɗon, wonde hara ko musique woni e sonude, maa ko noddinaandu, maa ko Qur'aan on e janngude, so won sina yimɓe ɓen ɗon, fof, fof jiɓoda e hoore muɗum. Haqqille muɗum oora, egga e julde nden fes, yaha e téléphone ko woni e sonde kon. Ɗum ɗo, on tigi acci, ani, ko sindi kon, waɗi ko ɓuri bonde kon. O naɓugol no junngo ngon, o ɗannina, sinda ɗum ɗon, yeddi o accugol ɗon, ko so won sina yimɓe ɓen. Ko ɗum woni ko faandaa ɗo, waɗ rondagol maa wondugol e nder julde nden ko tawata himo waɗi ɗum, imma ka jiifa maako, maa himo datti ɗum, maa himo haɓɓiti ɗum, maa himo wakki, maa himo fali, si tawii sow won sinay. Kono wuufugol ka hunduko, wano wuufugol tammaaru, wuufugol bomborre, ɗum ɗon tawa waɗay hara jannde nden, karfeeje ɗen yaltataa no haaniri non. So a waɗi goɗɗum ka nder hunduko, hara ɗenngal ngal alaa liberté memminagol. Jannde non wonde ɗenngal ngal koye takkoyo ka ɗappudi dow, wonde koye bakku ka ñiiƴe, wonde koye waalo ley, wonde koye ñobbo, wonde koye wawasi yalta, eɗen anndi no harakatu lisani inda tilawa. Si tawi non goɗɗum no ka hunnduko ton, ɓiƴay ɗenngal ngal wonde ngal faalta ƴawgol dow tawa goɗɗum no kali ngal. Harfere nde yalta, karfeje yalta e lassa dow, karfeje ɗe yaltata no feewi. Idan ɗum ɗon no aña. Hay si non koko fanɗi o waɗi ton, no gasa jooni ko singo ngo bakiri ga, no noti tene waɗi o puusiri ɗenngal ngal woni ko hakkunde ɗakkudi e ka waɓɓugo ga. Haɗata o jannga, karfeje ɗen ɗe yalta. Kono fo e muɗum, ɗum ɗon no aña, waɗi haqqille makko ɗe yaha e kon ko woni ɗon. Mana na yo wondu ka conci makko, ma ka ɓanndu makko ko tawata son won sina e mo kanko, itta haqqille makko ɗen ka julde naɓa e nden huunde ɗon. No jeyaa e ko añaa kon farqa'atun, kettingol kolli no juulude. Farqa'a ni. Woɓɓe waɗa e sama kala e julde. Saa'i ɓe juula, fayda, kamɓe e mo alaa e juulude ko seeɗa ni ɓe seedi. Ɗum ɗo hino añaa farqa'atun, kettingol kolli e nder julde nden. Tashbiku, naatndirgol kolli shabbaka ni. Waɗa ni kolli hano naatndira, ma no waɗa ni. Ɗum ɗo, woɓɓe ara no waɗa ni, no waɗa ni, no waɗa ni. Ɗum ɗo kadi no añaa. Aw takhassurun, ma jogagol yolburuuji ɗin, ñoƴƴugol yolburu ni. Khasira, ko ɗum ɗo ka killinirte ɗo, ka ñilkata ɗo, ko ɗo wiyete khasira. Jogagol ɗo non wiyete takhassuru, takhassara, yatakhassuru takhassuran. Mo darori ni, nde darande ko darande mawnintinniiɗo, darande, ani hay si ko yeeso patron ma watta ni daroɗa, yeeso lanɗo ma waɗa ni, gore, ko ɗum waɗi, darde daroɗa, ki itta kisan ka. Ɗo woni position ji go a waɗani tun, annde imma ko a yewiiɗo goɗɗo ma ko a mawninkiniiɗo. No woodi position ji go a waɗani tun, annde ko a yankiniiɗo. So on tigi ari waɗi ni, ɗum ɗo ko darande, yani, foygintinɗo hoore mum. Ko huunde anndaande. Jooni noon, si a darata yeeso Allah subhanahu wa ta'ala, no foti hara ko darande jaasinɗo hoore muɗum, yeeso patron muɗum, yeeso taguɗo ɗum, yeeso jeyɗo ɗum, yeeso wonɗo ɗum e ne'ude, wonɗo ɗum e hirtinde soƴƴina, pellet, wonɗo ma e hirtinde soƴƴina, jogiiɗo dépense ma on fof, jogiiɗo fii ma fof de A à Z, so a nawni ko kanko ñawndata, si a heɓi haaju ko kanko financata. Sanuma oɗo si a darade yeeso makko, fiitoragol mo haaju, pellet a darotaa no daroɗaa o, daroɗa gootal, waɗa ni. Nde ɗa ara ɗon ara e machallah, yani ko denndanaagal ko hollata wonde hiɗa ɗofti, hiɗa yankini, hiɗa teddini mo, hiɗa mawnini mo, ko ndin mbaadi ɗon yaltinirta. Ka ɓorde ka ɓornateeri ma haa e position daragol ma ngol. Allah subhanahu wa ta'ala na kanko fawti ma piiji ɗin fof. Fama bikum min ni'matin fa min Allah. Idan, nden darande ɗon takhassur, ɗum ɗon hino aña. No jeyaa e ko aña, iqa'uhu, ko soppindagol ma. Nde jooɗande ɗo, iqa'u, ko jooɗagol deppo tippa teppe mum ɗen haa gayna, koppi mum ɗin ɓanto fayara no baki ka reedu. Mbo jooɗanto en ɗon nde jonde ɗo. Waɗi, wala en serndindir hakkunde jottagol ka hoore codduli koyɗe, cikka kolli ɗin ni, jooɗo ka hoore codduli, na ɗum woni ko faanda e ga ɗo noon, ko ɓurɓe ɗuuɗde ɓen e fuqahaa en kam, ko mi anndi kon ka maalikiyankooɓe, ko nden jonde ɗon ɓe sikki ko ɗum wiyetee iga. Tawi jooɗone ande, wonko jooɗo. Wala. Ino Cheikh Abdallah jooɗoriɗaa ni, ko ɗum wiyetee iga. Ani deppo haa gayna, aha, ni tigi, ni iga ko ni ko deppagol haa gayna, tippa koyɗe ɗen, koppi ɗin ara ka reedu ɗo. Maa ɗum cikka kolli ɗin haa gayna, kolli koyɗe ɗen. Pottindira codduli ɗin deppo. Ngala koyngal wonira ga, ngala koyngal wonira ga, on tigi deppo. Voilà. Hara, amma so on tigi jooɗi ka hoore codduli, nden ɗon jonde, Abdullah ibn Abbas jooɗoto nden jonde, tun goɗɗo inni, ndaari no jooɗorta e julde. O wi deƴƴu. O wi, nelaaɗo ma on, Abul Qasim jooɗorii ni, mi yii mo jooɗoro ni ka julde. Tabiti on ɗum ko sunna. Fii kala o heewaano jooɗorgol non. Kono janngirɗen ɓaawo non, si tawii ko ka toolannde aranere, ka tayya, tayya arano on, maa jooɗagol hakkunde sujuudeeje ɗen ɗiɗi, ko yo weƴƴutu koyngal tundawal nanal ngal, o tooloo e hoore maggal, o cikka kolli koyngal ñaamal ngal, o darna. Si wonii ka jonnde sakkitiinde, o dirna koyngal nanal ngal yeeso, o deppoo. Kono arii no Abdullah ibn Abbas fillorani en non, o jottike e hoore codduli ɗin. Kono non pottindirgol codduli ɗin haa gayna deppoo, maa nde jonnde ɗoo, deppoo haa gayna kippa teppe mun ɗen, koppi ɗin ara dow ga, nde ɗoo, ko ɗum ɗoo wiyetee iqa, jooɗorgol non ka tayya, maa ka hakkunde sujudeeje ɗiɗi, ɗum ɗoo hino añaa. Wa an bi dunya yufkaru. No jeyaa e ko añaa kon, miijitagol fii aduna ka julde. Miijito to ko honno yeeyirta, ko honno soodiroyta, ko honno eɓɓirta piiji ɗin, no juula, no miijoo fii aduna. No jeyaa e ko metti fii ittugol ɓernde mun nden e aduna on, beru nder julde nden. Ko anndita seytaane ko dugula. Ko tuma habbirɗaa fii julde woo, ko ɗon o addante liste problèmeji maa ɗin fow. Tawata hari a yejjitino fii mun, hakkille maa iwino e fii mun neeɓi. Ko ɗon anndititta ene de, ko ene, ya anndi, anndi kaari ɗon waɗi non huunde kaari ka. Anndi ara e yiɗi. Ɗa anndi kaari no jogani ma huunde kaari ka. Ɗa anndi fodde yahde henndu e goɗɗum e juuɗe kaarijo ka. Ɗa anndi kaari no wiino ma huunde kaari ka. O anndina ɗon, jokkaa ɗon, miijotoɗaa ɗum hannde kadi, ɓanndu ɗum no juulude, yo ɓernde nden kañum alaa ka julde, ɓernde nden no nokku goo. Foti tawaatu'u bayna al qalbi wal jasadi. Foti hara no jogondiri, no faamondiri hakkunde ɓernde nden e ɓanndu ndun. Tawa ko ɓanndu woni e waɗde kon, ɓernde kadi no ɗon, no woni routine. Ɓanndu no waɗa tun hara hakkille ɗen alaa ɗon, wonde hara faljata. Kono si aroyi buɓɓoyagol nokku goo, bonoya fes, ko ɗum watta on tigi jooɗoo ka duwanoo ka jooɗaade, ma immo ka duwanoo jooɗaade, ma ɓeyda goɗɗum ko duwanoo ka ɓeydeede, wo acca ko wowlaynoo ko, wowla ko wowlaynoo ko, wowlayno goɗɗum goo. Wano almaama wiino, "Rabbana wa lakal hamdu", sallinde menen kadi min wiya honɗum? Sifa ɗum wonde piiji goo ko tawde ɓernde no nokku goo, ɓanndu no gollude goɗɗum goo. Kono ɗum ɗon bonnataa julde nden. Kono non ko yo on tigi anndu, baraaji ko marɗaa kon ka nder julde, ko beru ko haqqille maa ɗen arti ka nder julde woo. Ko ɗum waɗi Annabi sallallahu alaihi wasallam maaki goɗɗo naata ka julde, o yalta tawa ko o mari ko baraaji beru feccere nden, maa beru sappoɓal, maa beru nayaɓal, maa beru tataɓal, seeɗa. Woɓɓe yalta tawa alaa hay huunde. La alayhi wala lahu. O heɓaali, o heɓaaki, wiyataake o juulaali. O nanngirtaake e ɓe juulaali, ɓe wi'e, "Ma salakakum fi saqar?" Qala, "Lam naku minal musallin." Kono tuma juuluɓe julde moƴƴere ɓe yoɓetee ɗon, ɗon kay so ari o tawa e huunde alaa. Wallahu musta'an. Omar, o wi, "Ana, ani, ujahhizu al jaysha wa ana fi salat." Omar o inni wonde o préparayno konu ɗum arme ɗen, ko homɓe o naɓata nokku kaari, ko njelo, ko hombo watta hoore maɓɓe, ko jelo o jonnata ɓe, aalaaji honɗum, ko honno o gerdata, o prépara ɗum ɗon tawa emo juulude. O fuɗɗike naafe, ɗo yo gayn naafugol tawa o gaynine bon. Sanne to wayna bon, an mi toɗɗike ma ko an woni yahooɓe kaari, nokku kaari. Ko an e kaari e kaari, a ndaara yimɓe 100 yaado, ma yimɓe 1000, yahon nokku kaari, régulon ɓen ɗon. Ko administrateur jo, ko lanɗo, tawa zamanu on no fanɗani mo fii planification eɓɓugol piiji ɗin. O wonde ka nder julde, Ɗo e gandi julɗugol haa ɗo ni regilde, ko homɓe yahata nokku kaari, ko honɗum ɓe watta ko, ko ɓe jelo. Kono ɗo, ko miijitagol dewal e nder dewal. Nanda wiigol jooni si mi yahoy Madina ɗo janngo, inchallah, ko gasa, mi yahay mi ñawloyo kaari en, ma kaari en no ñawlagol lan ɗum ɗo mi firti, mi warray ni, ko ɗum ɗo mi yettoɓe, si ɓe ari mi yettora ɓe ni, wonde awa ko ɗum ɗo waɗi, ko ɗum ɗo waɗi, ko ɗum. Nganto penaale goo ko moƴƴinte ko ka nder julde. Ko ɗum ɓuri woni ko hawni ko. Plan janfaaji goo, ma penaale, argument ji ɗi tawata na, ɗi rewa laawol few, ko ka julde on tigi heɓata ɗi. Haa nde mo gayna juulude tawa o lanni, o tafi fenaande haa nde mo liɗi tew. Ko ɗum ɗo woni tana on. Ɗiɗo addi añaari ɗin ka julde. O wi, "Wa abtalu salata man kadi gahgaha." O wi, ɓe bonniri julde, kamɓe karamokooɓe ɓe ñaawi wonde julde no boni, wonande on jalɗo ka nder julde. Gahgaha ko jalugol tawa no waɗi hito. Gahgaha. Amma moosugol ngol tun tabassum, moosugol tun nana ko kirɗi, ma andita ko kirɗi, moosa. Hay si conci ɗi yeeji, o ɗon ɗi gerta ɗon ñoƴƴa hito ngo, fayda ɓanndu memmino, kono hara hito yaltaali, ɗum no bonnata julde nden. Amma jalugol ŋeŋŋetta, ma kala ko bonnata salligi, bonni salligi makko ka nder julde, hara nde julde ɗon nde boni. Wa in bi sabqin, hay si tawi ko adagol o yejjiti enen. Ko o salligi. O salligi so itti henndu ka, o ittino henndu ndun so o salligi. O jiɓi ko honde mum atti. Emo ka nder julde, nden julde ɗon boni, ka Maalikiyankooɓe. Aw saha ma o yejjutu. O yejjutu, o juuli, tawi o aldaa e tayre, tawi o aldaa e salligi, mo wonde e tayre. O juuli haa o gayni, o salmini few. Tun o annditi, hee, enen nde julde ɗo, juuli ɗo, hari o aldaa e salligi. Ko goonga, alaa bakkaatu ko o yejjiti kon, kono noon nden ɗon julde boni ko yo fellitu nde. Si tawi ko almaami, si ɓaawo ɓaawo ɓen no ɗon tawo, o salmini tun, o annditi, o inni, "E, jama, accane na hakke. Laayi ko mi julni on ɗo jaka mi yejjiti, mi salliganooki." Ma an salligino kon, jaka salligi on boniino. Imma o inna ɓe hikki goɗɗo yeeso, kanko mo yaha salligo, ɓe waɗa goɗɗo almaami, ɓe fillito julde nden. Ma o inna ɓe habbo mo, ɓe habbo mo, o yaha o salligo, ara o fillito julde nden. Amma so o annditoyi tawi ɓe fof ɓe saakitike, fof ko yahiino. O yaha mo miijito ka suudu makko, ne, nde julde nde o juuli, naane o julni ɓe yimɓe, hari o aldaa e salligi. Ɗon na o wiigo jooni nodde mi, "Alo, ko julde naane ko hari mi salligaaki, jooni fillita julde nden." Haray kamɓe julde maɓɓe nden selli. Si on tun ɓe saakitike, julde maɓɓe nden selli. Kanko non ko ɓe o fillito. O wi no jeyaa e bonnooji salligi ɗin, "Wal akli wa shurbi wa nafkhin udda." Tewagol e ñaama, ñaamugol ka nder julde, e yargol ka nder julde, ma wuttugol ka nder julde, ɗum ɗo kontaama e bonnooji julde nden. E ñaamugol ngol on tigi taƴi kuntum bireedi no ƴakkude, no juulude, ɗo ɗo ko sama kala waɗi. Ma on tigi koya yeehu, imo yarde, imo juulude, ma jihu, imo yara, imo juulude. Ɗum ɗon bonnay julde nden. Si tawi jooni ko goɗɗum sokkinoo ka ñiire, kuntun teewu no sokkinoo ka ñiire, e nder ko janngata kon tun kun sorti, kun ari ka ɗenngal, tun o moɗi kun. No bonnataake ñaamugol, ɗum ɗon bonnataa julde nden. Kono o ƴettugol haa gana o maɗɗo, hay si ko bomborde o maɗɗi ma peccu ngoro, ɗum ɗon haray yaltinii mo e nder julde nden, ɗum ɗon waɗi golle goɗɗe tawata na ka julde nde jeyaa. Kono wuttugol ngol, so waɗi, o anndi so waɗi, o waɗi karfeeje. Amma so tu, ɗo ko harfe rewto woni fa. Amma so waɗi, o waɗi karfeeje ɗiɗi, o waɗi fa o, o waɗi kadi waaw ko ɓooɗi fa o. Ɗum ɗon tewagol waɗi ɗum no bonna e julde nden. O wi gay an tuure nden kadi, udda, gay an tuutugol, tewagol looƴo tuuta ka nder julde, ɗum no bonna e julde nden. Salaman salminaango. On tigi saltike pat salmini ka julde, tawi julde nden timmaali. Ɗum ɗon bonna julde. Aw kalaman ma hara ko haala, o wowlu ka julde, o lanndo, ene honto kaari woni? O yahino Madina. Mo ganda julde. Ko honto saabiral ngal woni? E ngal ka ley ñama kuy. Ene hannde on yahay Madina, o waye. Amdan e hoore tembete, ɗum ɗon bonnay julde nden few. Amma si tawi wona tembete, o salmini, tawi julde timmaali, o yejjitu. Ɓaawo en ni, ha, en timminaali julde nde, o inni, soobe timmaali. Ko darɗe jeel luttirɗen, ɓe na lutti darɗe ɗiɗi. Wan ɗo ko haala, kono na tembete, parce que mo sikkude julde nde lanni, ko ɗum si ɓe yewti. Ɗo yo yilto o habbira, ɓe timmina julde nde, ɓe sujja ba'da salam, nde ɓe heɓi ɗum, ɗen anndi hadis Zul Yadayn. Salminno tawi o timminaali julde nden. Awa, yimɓe goo yaltino, inna julde ɗuytaama, masha Allah. Wiyete Zul Yadayn o woni enen Nelaaɗo. A yejjitu ka julde nden ɗuytaama. Almaaki hay huunde mum waɗaani. O ndaari noon geese yimɓe ko tawi, o woodi ko waɗi. Ene, ko Zul Yadayn woni kon ko goonga, ɓe ni hii ko darɗe ɗo juuluɗaa. Ko ɗum ɗo wona haala tembete. Aw sajada al qabliya man lam yarka'i. No jeyaa ko bonnata julde ka Maalikiyankooɓe, mo sujji sujjudu qabli. Mo heɓidaali almaami ruku. A ari a tawi almaami ɓantike e ruku on ka darnde sakkitiinde. A tawti ɓe ɗon, on sujjidi sujjudeeji ɗin, on tayyodi. Tawi ɓe bonnuno ko sujjante aɗa salminaama. Ɓe sujja ɗon ɗiɗi, an kadi sujjida e maɓɓe. Ɓe salmina, immoɗaa, timmina julde maa nden. O ɓe wiide julde maa nden boni. Ko waɗi? A heɓaali darnde juuɗe maɓɓe. Ko so a heɓino darnde, ɗon on sujjiday. Aw qaddama al ba'diyya mutlaqan. Ma on tigi ardina sujudu ba'di, o wi mutlaqan, woni on tigi tawno o heɓdi almaami on e darnde, woni o heɓidaali makko darnde, so o sujjidi e maɓɓe sujudul ba'di, hara julde makko nden boni. Kamɓe Maalikiyankooɓe ko ɗum ɓe wi, haray so o tawi almaami, tawi o heɓidi e maɓɓe darnde, hiɓe bonnuno ko sujjante ba'da salam, ado o naatude julde maɓɓe nden. Ɓe salmini ko yo immo, o yoɓa, ko tawno ɓe juuli e ɓaawo makko kon. So yino hiɓe sujja ɗon sujjudeeje ɗiɗi, o anndi, fewndo ko o tawti ɓe jakay, ɓe bonnino. Kan kadi yo continue. Haa tuma o timmini julde makko, ɗon on tuma to o sujjoya ba'da salam. So o sujjidi e maɓɓe ɗon, o wi ɗo julde makko nden boni. Woni o tawno ɓe, o heɓidi e maɓɓe darnde, woni o heɓidaali maɓɓe darnde. O wi fa'i, reeno ɗum ɗo, maru ɗum ɗo, maandito. Min wa'a, ya'i, i, fi'il amr. Anndi fi'lu lafif. Lafiful mafruq. Fi'lu amru makko on ko harfeere wootere. Wana, yani, lo'i, no lo'ude. Sa wi, wiigol lo'u, ko wiyata ko ni. Wa'a, ya'i, i. O wi reeno ɗum ɗo, maanto ko mi wolan ma ɗo ko hunjoɗa. No jeyaa e bonnooji julde nan, o wi, aw tarakal qabliya, ma on tigi acci ko sujjante sujudu qabla salam, in tala zaman, si tawi zaman on juuti hakkunde o anndutu, o gaynugol julde nden e o anndutugol ɗum. Masalan, o accino tawi arano on. Emo haani sujjande mo adda salminaama. O yejjita o salmina kadi. Wono e haani e ɓawanne, hee, o anndi miɗo duwano sujjude aɗa mi salminde. Ko waɗi ko tawi gooto mi tawi. Yon noon zaman o neeɓi o hootino ka suudu makko, julde nden boni yo fuɗɗito. Kono o wi wa kana, tawi laatike on sujuudu ɗon qabla salam, an naqsi thalathin, ko gaayi ɗuytugol tati min sunanin e sunnaaji. Ko sunnaaji tati o ɗuyti. Sunnaaji ɗi wonaa tentuɗi, ma sunna tentuɗo gooto. Holli wonde si tawi ko sunna mo tenta gooto petto o accuno, fii o sujjanaali mo sujuudu qabla salam, ɗum no bonnantaa mo julde nden. Aw zada bil amdi li ruknin fi'li, ma o ɓeyda e hoore tembete tugalal golleyankowal. Tugalal golleyankowal, ɗum ko ruku, ma sujuudu, ma ɓantagol e ruku, ma ɓantagol e sujuudu, ma jooɗanagol salminaango. Ɗi ɗo ko arkan fi'liya, ko ɗin ɓuri ɗuuɗude e ɗi arkanul qawliya. So tawike pas o ɓeydi, o waɗi darnde nden sujuudeeje tati, ma rukuuji ɗiɗi, ala julde makko nden boni. Aw an fadilatin sujuuda qabli, ma on tigi ɓeyda, o sujjoya sujuudu qabla salam, kono tawa ko ɓural o acci. En jannguno ɓure ɗen, wano accugol qunuutu, ɗum ko ɓural, ma accugol wi'gol rabbana wa lakal hamdu, ɗum ko ɓural, ma habbiraango wooto. So acci ɗum ko sujjani qabla salam, o wi'a haray o bonni julde makko nde, sabu o sujjani ko haana sujjane, ko fanɗi ha. Aw rukunan, ma hara ko tugalal, aw shartan, ma hara ko sharti, bi amdin, e hoore tembete, qad taraka, o acci. Annda o ɓeydi, o zaada bil amdi, o tawike o ɓeydi tugalal. Si tawi kadi o tawike o acci tugalal ngal, ɗon kadi haray julde makko nden boni. O tawike o acci sujuudu ɗimmo on, darnde nden ko sujjande nde wootere pet. Ma o tawo o acca ruku on, ma o tawo o acca ɓantagol e ruku, ma ɓantagol e sujuudu. Non haray julde makko nden boni. Ma sharti on, wano tawagol acca salligagol ngol, ma tawagol salo surrude awra mum on, ma salo fewtugol qibla on, ɗum ɗon kadi bonnay julde. Aw dhikra fa'itin bi waqti mushtarak, ma on tigi anndita julde laawiinde e nder waqtu julde nde nde kafidi nde. Ɓe anndi fana e alansara no kafi loro, ka futuro e geeƴe no kafi loro. Si woni neɗɗo no julde alansara, o heɓa on darɗe ɗiɗi, tun wanta enen mi juulano fana. On alansara ɗum boni. Anndutugol julde feƴƴunde e nder julde wonaande e juuleede, si ɗi kafi waqtu loro, ɗum bonnay nden julde nde woni e mum ɗo. O waɗi qaydu on bi waqti mushtarak, hara ko kafaaɗo. Si tawi ɗum naa ko kafaa, jooni ko wano fana, himo juulude fana, o anndita subaka, o juulaano subaka. Ɗo ko ɓuri lollude kon e madhab on, ko wonde yo kontin subaka e fana makko on ɗon, bonnataa ɓay subaka e fana kafaa. Aw rak'atayni, ma darɗe ɗiɗi, zidata, ɗi ɓeyda, fi subhiha, ka subaka julde nden. E maana on tigi yejjita, ɓeyda julde nden wa mayre. Hara o yejjitu. Oɗo ko sama kala woni. Wona subaka, o juula darɗe nayi. Hara o yejjitu. Fana, o juula darɗe jeetati, ma alansara darɗe jeetati, ma geeƴe darɗe jeetati. Futuro, o juula darɗe jeego. O wi'a o yejjitu. Ko ɗum o wi, aw arba'an fi ma siwaha, ma o juula darɗe nayi ko wona subaka, in saha, si o yejjiti. Yani o juula darɗe nayi, o ɓeyda e hoore darɗe nayi julde nden. O wi'a non o yejjitu. O anndi si ko tembete, darnde wootere pet, bal sujuudu gooto pet. So tawi ko o ɓeydi, bonnay julde nden. Amma yejjitugol ngol, fi o yejjiti o ɓeydi sujuudu, bonnata. O yejjiti o ɓeydi ruku, o waɗi rukuuji ɗiɗi, bonnata. Bal hay o yejjiti o ɓeydi darnde wootere, bonnata. Kono si o yejjiti o waɗi duubul julde nden, oɗo ko sama kala woni, oɗo na julde woni. Ɗum goɗɗo nanantaamo, jaɓantaamo ɗum. Ɗo de haray jooni, ustaas, mi yejjiti ɗo, mi juuli fana darɗe jeetati. Min, akhi, an, mi anndaa wonno wawɗa. Mi yejjiti ɗo, min juuli fana, min juuli subaka on ɗo darɗe nayi. Awa, yejjiti ko waɗa darɗe tati kam, kono darɗe nayi. Ɗum ɗo ko sama kala. Idan ɗum ɗo hay so on tigi yejjiti, so duubli julde nayi, e hoore yejjitugol ɗum ɗo bonnay, tembete on so tawi ko o ɓeydi ɗum ruknu. Ɗum ɗon bonnay julde nden. En torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah moƴƴinan en julde men nden e dewe men ɗen fof. O yaafo en ko wonɗen e faljude kon, waɗa en malaaɓe naata ɓe aljanna. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad. Awa, yo, no, to. Sa si goɗɗo hoori suumayee jooni, o nawa, o ñawlo suumayee on. Wano subaaji tati ni. Ɗon non, ɓen ko wetu. Ɓayata, yawna haa o ndikka few, ala ndikkina. O wino jooni, est-ce que ɓay o ndikki, o hoorday kon ko wetunoo ɗon, kaaray ɗum on o hoorday? Jooni, ndaarete, o anndi o lanndal ngal, ko si on tigi nawni, o eta e suumayeeje waɗe tati. O ndikkoya non, yalli o yoɓay ɗen suumayeeje ɗe o etanno, ka o yoɓata? Si tawi hari nawnaare nden o taƴike nde ndikkugol few. Waɗi docteur ɓe inni nde nawnaare ɗo, minen min sikka a waawi hoorde aduna. O mahike e hoore ɗum ɗo, o eti. Allah moƴƴoyke makko, ko o sikkaano o ndikkoyi, non o yoɓataa ɗum hannde. Amma si ko nawnaare nde o tanƴini o ndikkay, kono yimɓe no woni etu, hey, mo nawni o etay. O eti holle mo tanƴini o ndikkay nawnaare nde. O ndikkoyi, no waɗɗi mo yoɓude. O waɗi, ka o etuno ɗo, naa ka o duwa etude. Ɗaa ka o etuno ɗon ko ka o duwa etude, ko ɗum sendi hakkunde masalaaji ɗiɗi, wa billahi tawfiq. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Nganndi ko acca waɗen kala o. An ɓe Madina ɓe mbiya e jooni.